الباب الخامس, bi maana baabu 5, الفصل الرابع, faslun 4, darsu 1 ka Minhajul Muslim, fi jumlati uqudin, no yewta en fii dental ahadiiji ɗin. Ɗum woni global ahadiiji ɗin, finndeeji ɗin. Wa fihi, no e nder faslun 4 on, samaniya mawadda, e windanɗe jeetati no e nder muɗum. Al maddatul ula, windande aranere nden, fi sharika, no yewta en fii kafdugol ngol. Alif, alif on no yewta en mashru'iyyatiha, fii shar'inegol ɗum. Ash-sharikatu, kafidugol, mashru'atun, ko sar'inaa ɗum, bi qawlillahi ta'ala, sabu daalol Allah, fahum, kamɓe, shuraka'u, ko ɓe kafuduɓe, fi sulusi, e tataɓal ngal, wa qawlihi, wa inna kathiran, annde ko ɓuri ɗuuɗude, minal khulata, e jillindirooɓe jawle, la yabghi ba'duhum ala ba'd. Maana al khulata'i, maana jillindirooɓe, ay ash-shuraka'u, ko kafidooɓe. Wa bi qawli rasul, e sabu maako Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, yaqulu Allahu ta'ala, ana thalithu sharikayn, min ko mi tataɓo e kafuduɓe ɗiɗo, ma lam yakun ahaduhuma sahibahu, ma dama ɗimmo goɗɗo e maɓɓe janfaaki ɗimmo mum on. Wa qawli sallallahu alaihi wasallam, yadullahi, junngo Allah ngon, ala sharikayni, hino e hoore juuɗe kafuɓe ɗiɗo, ma lam yatakhawana, en tant que ɓe janfondiraali. Ba. Ba on no yewta en ta'rifuha, fii anndingol en ko wi'etee kafdugol. Ash-sharikatu hiya ɗum an yashtarika isnanin, ko nde ɗiɗo kafata, fa akthara, haa ko ɓuri ɗuuɗude, haa société ɓe kafata, fi malin, e nder jawdi, istahaqquhu, ndi ɓe hanndi e muɗum, ndi ɓe heɓiri bi wirasatin, sabu ndondi, maa ko ɓe yeeyi, ko ɓe waɗi golliyaagal, ko ɓe yoɓa njoddi noon, wona wi'ay ko nanndata tawi ɗum. Aw jama'uhu, maa ɓe hawtindiri ɗum, min baytihim, min baynihim, hakkundeeji maɓɓe kala itti seeɗa, aqsatan, peccoy peccoy ɓe hawtindiri. Li ya'malu fihi, fii yo ɓe gollir, ko ɗum woni ndin ɗon jawdi, bi tanmiyatihi, fii mawningol ndi, ne'arndi, fii tijaratin, e nder njulayaagal, aw sinaatin, maa ɗum golleeli isinji, aw zara'atin, maa ɗum remuruuji. Waya ɗum noon anwaa'un, ɗum kadi no woni nooneeji nooneeji. Annaw'ul awwal noon, arano on, sharikatul inan, ko kafidugol toɗɗaangol. Wa hiya ɗum an yashtarika, ko nde kafita, shakhsani, yimɓe ɗiɗo, fa akthara, maa ko ɓuri ɗuuɗude. Mimman yajuuzu, tawa tun ko jeyaaɓe e dagagol, jeyaaɓe e ɓen ɓe tawata no dagi tasarrufuhum, firlisagol maɓɓe. Fii nde ɓe kafata fii jam'i qadrin, e nder hawtondirande happaande, minal maali, immorde e jawdi, muwazza'an, hara ko senndetee ɗum, alayhim, e dow maɓɓe, aqsatan, geɓe geɓe, ma'lumatan, anndaaɗe, aw ashuman, maa ɗum geɓe geɓe, mu'ayyanatan, toɗɗaaɗe, muhaddadatan, happaaɗe. Ya'maluuna fiihi, ɓe gollida e jawdi ndin ma'an nde wootere, li tanmiyatihi, fii mawningol jawdi ndin, wa yakunu, laato, arribhu, tono on, baynahum, hakkunde maɓɓe, bi asbi ashumihim, embere geɓe maɓɓe ɗen, fii ra'sil maal, ka hoore manankum. Kama takunu, wano laatori non, alwadi'atu, kama takunu alwadi'a, wano perdi ɗin kadi senndindirte non kadi hakkundeeji maɓɓe, ay alkhasaratu, perdi ɗin. Ɗum kadi ko senndetee ɗum haray hakkunde maɓɓe, no tono o senndirte non bi hasabil ashumi, embere geɓe maɓɓe ɗen kadi kadalika toujours kadi gooto kala ƴettay pourcentage perdi, embere pourcentage tono ko o ƴettata kon. Wa li kulli wahidin, tawa no woodani gooto kala minhum e maɓɓe alhaqqu geɓal, hara gooto kala e maɓɓe kan no woodani ɗum alhaqqu haqqe, kala awali goy no mari droit fi tasarrufi e nder ferlisagol fi sharikati e nder ko ɓe kafidi kon. Bi maana hara kala hino mari, kala no haanani ɗum daranagol. Bil asalati, e sabu tutagol, sabu binndere nden an nafsihi gaa e hoore makko, wa bil wakalati, e sabu halfingol an shurakaihi, e sabu fawtagol gaa e kafidiiɓe muɗum en. Maana har gooto kala maɓɓe no mari droit daranagol hoore mum, yolnde mum nden e daranagol ɗimmooɓe muɗum ɓen kadi. Fa yabi'u, tawa o yeeyay, wa yashtari, o sooday, wa yaqbidu, o tamay, bi maana o bulokay, wa yadfa'u, o defanday, wa yutalibu biddayni, o ƴantay ñamaande, wa yukhasimu, o yahay o wengide, o sonkidete fii no jawdi ndin hisira, wa yaruddu bil aybi, o kala ko tawi ɗum ɗo ellano e muɗum o nattay, wa bi ikhtisarin, e kala raɓɓinɗinandeeji ɗin. Yaf'alu, tawa o gollay, kulla ma huwa, kala ko tawata kañum ɗen golle ɗon fi maslahati sharika, ko naadayɗe nafa, ko naadayɗe intérêt, ko naadayɗe maslaha e nder kafu maɓɓe ngu. Wa li sihhati hadihi sharika, jooni non, no woodani sellugol o kafdugol ɗo shurutun sartiiji. Wa hiya ɗin, an takuna awwalan, ko nde laatoto hay si min ka deftere an nga winndaaki awwalan, Awwalan, aranun ɗum, an takuna, ko nde laatoto, baynal muslimin, e hakkunde julɓe tun, hakkunde julɓe, hara wona hakkunde julɓe heeferaaɓe, ko hara ko hakkunde julɓe tun, acce mi watta awwalan o. Naam, id tuma nde tawno la yu'manu, hoolaaka, gayrul muslimi, ko hina julɗo, an yata'amala, nde o ronkata gollirde, bir riba, riba. Haa, aw yudkhila, ma o naada, fiha, e nder jawdi ndin, maalan, jawdi goo, haraman, harmundi. Illa an yakuna, so wona laato, at tasarruf, tawa yiltondirgol ngol, min bay'in, ko hakkunde soodugol, yeeyugol, wa shira'in, e soodugol, biyadil muslim, tawa hara ɗum ɗon koye junngo julɗo woni, hara kon ɗon soodata, kon ɗon yeeyata. Fa innahu, haray ko woni, la mani'a, ella alaa, idan, on tuma, li adamil khawf, sabu waasegol kulol ngol, min idkhali, e immorde e naadugol, maalin haramin, jawdi harmundi, ala sharika, e dow kafugol ngol. Saniyan, ɗimmun ɗum, an yakuna, ko nde laato, ra'sul maali, hoore manankunku, ma'luman, hara ko anndaa ɗum. Wa qasdu kulli wahidin, ta geɓal gooto kala e maɓɓe, peccun kala e maɓɓe, mina shuraka'i, kamɓe kafuduɓe ɓen, ta ma'rufan, no anndaa. Mi Abdullahi kala mi itti 10 millions, an kadi a itti 10 millions ma 5 millions, en hawti hiɗen gollude. Li anna riba, sabu haray tono on, wal wadi'ati, e perdi ɗin, mutarattibaani, ɗin ɗiɗi ko jokkondirayɗi, ala ma'rifati, e dow anndugol, ra'sil maali, hoore manankunku, wa suhumi, haray geɓe ɗen fow fiihi, ko nder ɗo woni ko jokkitata naatata. Jooni non, akhi, wal jahlu, majjegol, bi ra'sil maali, hoore manankunkun ko jelu, aw ashumi sharika'i, ma geɓe kafuduɓe en majjegol, ko jelu gooto kala itti, si tawi woni ɗum ɗon majjaama, anndaaka, yo addi ɗum ɗon waaway puusude, ila akli, faade ñaamugol, amwaali naasi, jawle yimɓe ɓen, bil baatili, e meere, wa huwa, tawale ɗum, haramun, ko harmu ɗum few, li qawlillahi ta'ala, li qawlihi ta'ala, wala ta'kulu, wata on ñaamu, amwalakum, jawle mon ɗen, baynakum, hakkunde mon, bil baatil. Salisan, an yakuna, ko nde laatto, arribahu, tono on, musha'an, tawa ko o senndeteeɗo, yuwazza'u, tawa ko o senndeteeɗo, bi hasbi suhumi, embere geɓe maɓɓe ɗen. Marɗo 1 million, o ƴetta tono mo 1 million, ko ƴettata ko marɗo 500 000, ƴetta feccere ɗum ɗon. Fala yajuzu, dagotaako, an yaqula, nde wi'ete, innama rabahnahu, annde kala ko toni ɗen, min adda'ani, immorde e baali ɗin, fa huwa li fulan, kala baali ɗin ko rimi ko kaari jeyi. Wa ma rabihnahu, kala ko toni ɗen, minal kottani, ka coton, kala coton tono ko naadi, masalan, fa huwa, ɗum ɗon kadi, li fulani, ko kaari jeyi. Ɗum ɗon waawata. Lima fi dhalika, sabu ko woni koye mo, minal gharari, immorde e hodo. O ɗum muharramun, ko harmu ɗum. Baali ɗin no rima, coton ronka e fiinude sakko. Coton no fiina, rima, beyi ɗin fof toode nano, baali ɗin toode no gasa, rimayɗi ɗin maaya. Na fere ma. Ayi, koye taw ko heɓi kon ka coton wo, ko heɓi kon ka dammi wo, ko heɓi kon ka ngesa wo, ko heɓi kon ka magasin wo, ko heɓi kon ka usine wo. Fop, kala golle humun me naada e kun tono, ta fof ko ko hawtondirte. Ella alaa si senndaama hannde kadi, nde innete yo kaari ƴettu mbeewa mba, maa yo kaari ƴettu coton o, maa yo kaari ƴettu mbuɗɗin, si tawi on tigi welaama. So wonaa ɗum ko yeeygol fof muɗum watta mbuuɗi, sennda mbuɗɗin. Yaasi o woni yaasi mbuuɗi, musiɓɓe julɓe. Rabi'an, nayaɓun ɗum, an yakuna, nde laatoto, ra'sul maali, hoore jawdi ndi, nuqudan, hara ko kaŋŋe maa kaalisi. Wa man kana ladayhi, kala mo woni e junngo mum, ardun, ñamaande, wa arada, himo faala, al ishtiraku, kafidegol ngol, qawwama arduhu, ko yo meesire ñamaande makko nden, bi naqdin, e kaŋŋe on, e kaalisi on, bi si'ri yawmihi, e prix ñallal fewnditingal ngal nden ñande, prix fewnditiiɗo nden ñande, wa dakhala, on sey o naata, fi sharikati, e nder kafugol ngol. Li annal ardun on wonaa leydi yaafeere. Ardun on ko marchandise. Kala mo laatanii ɗum marchandise weeɓitaaɗo, ay ardun urda, bi maanaa ko ko weeɓitaa yeeyegol, he? Haray ko yo marchandise makko ko weeɓitaa yeeyegol, qawwama arduhu, e ko yo marchandise makko meesire, e bi naqdi, e kaŋŋe on, e kaalisi on, e prix fewndiiɗo e nder ñallal ngal ɗon, hannde kadi annde way, e dammi makko ɗin, ma magasin makko on, ma usine makko on ko millionji tel, way kaari kadi itti millionji tel, naata hannde kadi. Wa dakhala, o naata fi sharikati, nder kafugol ngol. Li anna al uruda, sabu noon jawle weeɓitaaɗe fi yeeygol ngol, majhulatul qimati, e ko majjaaɗe valeur mum. Si tawi woni meesiraaka, waɗa prix. Wal mu'amalatu, golludugol noon bil majhuli, e huunde no majjondirira tawa laaɓata no niɓɓiti, dugguno ton, mamnu'atun, ɗum ko haɗa ɗum, shar'an ka shari'a few few, lima tu'addi, sabu noon ko ɗum puusata kon adda, ilayhi, faade e muɗum, min tadyi'il huquq, e yeebugol haqqeeji ɗin, Wa akli, e ñaamugol, mali nasi, jawle yimɓe ɓen, bil batili, no e wondude e meɗen harmi. Khamisan, jaɓunnu an yakuna, ko nde laato al amalu, golle ɗen, bi hasbi siham, hara ko embere geɓe ɗen. Karribihi, wona ton on, wal wadi'ati, e perdi ɗin. Faman kana, kala laatiɗo, nasibu, geɓal makko ngal, fi sharikati, ka kafudugol, arrubu'u, ko nayaɓal. Bi maana e nder 1 million on, kanko ko 25 000 o itti ton. Fa inna alayhi, aray no fawi mo kadi amala yawmi, gollugol ñalaande kadi, min arba'ati ayyamin, e nder balɗe ɗen nayi, masalan, wa hakada, ko wona ni. Wa in ista'jaru amila, wa in ista'jaru, so woni ɓe ƴetti amilan gollooɓe, fa ajratuhu, haray njoddi on ɗon ni min ra'sil mal, ka hoore ma nan ko woni ko ittete, bi hasbi suhumi shuraka'i, embere geɓe, ko ɗum woni kafuduɓe jawle ɗen. Sadisan, jeegaɓun ɗum, o immata, si tawi noon maayi ahadu sharikayni, gooto e kafuduɓe ɓen ɗiɗo, ma gooto e kamɓe groupe kafuɓe ɓen, batalatu sharika, haray ila ɗon kafugol ngol boni, ko golle ɗen darne, calcul waɗe, ronooɓe ɓen hetta geɓal aaden mum mayɗo on, hannde kadi hedditiiɓe ɓen kontina golle ɗen. Ɓen ronuɓe, kamɓe kadi si ɓe yiɗi baransagol, ka aaden maɓɓe on baransinoo ɗon, ɓe baranso, kono haray jooni hannde kadi wonaa ɓeya e fure on woni golludude, haray jooni ko ɓeya e ɓe wuurɓe ɗo woni golludude. Fakada, kono ni kadi in junna, si tawi woni, o feeti, masalan, misal. Wali warasatil mayyiti, haray no woodani droit ronooɓe mayɗo on, wa awliya il majnun, e waliyaaɓe feetuɗo on, hallu sharika, firtugol kafu ngun few, aw imda'uha, ma tabintingol ngu, inna jooni hari kaari, kono e kaari wonno gollude ɓaawo maayi ila ɗo ko min présenti, ko min lonto makko. Ma ila ɗo ɓa kaari feeti, junnite men jawdi makko ni, ma ila ɗo min mi wonti place makko. Ɓe eqidi hal awwal. Ɓe wona e hoore ahadi araniri ndin o baranso ɗon. Ko ɗum woni noone arano, musidɓe julɓe. Annaw thani, noone ɗimmo on, sharikatul abdan. Ko kafodugol jooni, ka ɓalli, ɓe tawno mo en ala. Hawten asen. Ma hawten rondo ɗe. Ko yoɓi o sende. Hein? Ko ɗum. Waya ɗum, an yashtarika, ko nde kafidata, isnani, ɗiɗo fo aksara, ha ko ɓuri ɗuuɗe, fi ma yaktisibani, kala ko ɓe faggitiiɓe golle. Kala ko ɓe yoɓa jodde ndin ila bimbi ha kekiɗe, kala ko ɓe ñalli gollude ko ɓe yoɓa o. Ko ɓe golliri, faggitori bi abdanihima, ɓalli maɓɓe ɗin. Kan yashtarika, masalan, wano ɗo ɓe hawtata, fi sana'ati shay'in, gollugol golle, aw khiyatatin, ma ño'ugol teela yaagal, halden fotte ño'en ha kekiɗe, aw ghasli thiyabin, ma wuppugol conci, boulanger, wuppoɓe conci, taw sikku ɗum na métier goy, jaɓiniɗo ko Islam, wa nahwi dhalika, ko nantata e ɗum, ñallugol teenugol leɗɗe, ñallen waɗgol mécanicien yaagal, hawten rondoɗen, kala ko heɓi sende, ko ta neɗɗo julɗo o taw jooɗori ɗon anndi ko harmi, ko immagol toro, hara hela huɓa, no selliri wa wiiguru bono. Ɗum harmi. Jooɗo tiggito bappa mum ma, koto mum ma, baaba mum ma, nene mum ma, jaaja mum. Ɗon e yaagal ɓura ɗum, ko ɗum harmi yaaki. Wa ma yahsulani alayhi, kala ko ɓe heɓi e hoore mum, fa huwa, tawa ngal geɓal ɗum bayno ma ko hakkunde maɓɓe, an safa feccere, kala feccere, aw ala ma tafaqa alayhi, ma kala noon no ɓe fottiri. So tawi woni masalan hiɓe ɓurdi doole, hiɓe ɓurdi rondagol, jooni si dongal janal yani an a rondanto en. Min Abdullahi kala ɗum ko so ɗum ko mi ƴetta. Kono noon jooni kadi haray, honno wiyete, haray geɓe ɗen, hakkundeji meɗen. Haray jooni, ka 100 000 woni wo, min mi ƴettay 70 000, an ƴetta 30 000. On anndi noon mi waɗi contraire ka, min ni an dongal janal ngal mi waɗani hoore am min 70 000 on. Nda son faami. Bi maana ka sattiri ɗon mi kilasirima ɗon, ka hoyiri ɗon, ka ñaamugol mi kilasi hoore am ɗon. Na wano ko mi addiri misal ngal ni naɓirte de, ko mi aamu wi'ude min 30 000, an 70 000. Te ele sa ƴetti dongal janal ngal ko an 70 000. Jooni mi itti hoore am. Ƴettuɗo donkunto so kunkun on, on ɗon 30 000. Si tawi ko noon haldirɗon, Allahumma, haray ko ɗum ɗo woni ko siginton. So on haldi on fotti e yarlondiri he, ɓa an Allah waɗi doole ɗen no tiiɗi, oɗa doole ɗen tiiɗa, kala ko golɗo on halde e fotton, sen ɗon yurmondiro. Haray, al muslimuna ala shuruti, musidɓe julɓe, julɓe ɓen hino hoore, kala condition ji ko ɓe fotti. Wal aslu, asli on fi jawaziha e dagagol ɗum, ko dagagol few no dagi. Ma rawahu Abu Dawuda, ko konko Imam Abi Dawuda filli min anna Abdullahi wa Sa'd wa Ammar, ɓe ɗo tato ishtaraku, ɓe kafuno yawma Badri, ñande gere on Badri. Ɓe halde fima yahsulana alayhi, yahsuluna alayhi, kala ko ɓe heɓi min amwalil mushrikina, immorde jawle shirkoɓe ɓen. Si woni jawdi kono hoyri on sendama kala geɓal mum, ma kala geɓal ko nangodiri e kefero bebini mo jatti. Ɓe halde ɓe fotti ɓe hawtindira ɓe senda. Ɓagere on helti, falam yaji Ammar wa Abdullahi bi shay'in. Ammar e Abdullahi ɓe heɓano hunde, fus ɓe addano. Est-ce on faami? Wa jaa Saad. Saad kañum ardoy bi asirayni e maccuɓe ɗiɗo. Kanko tun o nanngoy maccuɓe ɗiɗo. Kono ɓe waɗi, ɓe inna yeɓaano, heɓaali jooni en wallini. Fa ashraka baynahuma annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo Allah on kafidi ɓe maccuɓe ɓen ɗiɗo. Wa kana laati dhalika ɗum qabla mashru'iyyati, ko adii senndegol qismatil ghanaim, ko adii sar'inegol senndegol jawdi konu hoyri. Hari on sumaati ka fuɗɗoode diina, si jihaadi haɓaama, kala ko kañum, ko goɗɗo henndi ko kanko jeyi. Hari hawtugol sennda alaa. Ɗum ɗo ko adii senndugol, sar'inegol fii senndugol jawdi ko heɓi kon ka konu hoyri. Faamike ka? Wa ahkamu hadihi sharika, jooni non, ñaawooje o kafodugol hiya ɗum. Awalan, anna li kulli minhuma, ko wonde no woodani gooto kala e maɓɓe talabal ajrati, ɗaɓɓugol njoddi, ƴantugol njoddi ndi, wa akhduha, e jaɓugol ndi, minal mustajiri lahuma, immorde e mo ɓe gollani on, ma immorde e gollanɗo ɓe on. Saniyan, in marida ahaduhuma, si goɗɗo e maɓɓe nawni, aw ghaba, ma waynike, li udhrin, haɗa ko nganto, wona suuɗagol, wona bonki, fa inna ma hasala alayhi ahaduhuma, annde kala ko gooto e maɓɓe selluɗo wonɗo ɗon on ko o golli o heɓi, haray huwa ɗum ko yen fam baynahuma, ko hakkunde maɓɓe senndata, innetaake ɓa an hiɗa nawni a heɓata, ko mi wonno yanngaade, haray ɗon holli en kafa, si hiɗen kafi, en kafa e muuseendi ko mi nawni kon, kafen ñawndagol ngol ɗaɓɓugol lekkeele ɗen coggu ordonnance ɗin, kafen ko wonɗa yanngaade kon kadi heɓa. Salisan, tati on, in talat, si tawi non juuti, ghaibatu ahadihima, wirnagol goɗɗo e maɓɓe, aw talat, ma juuti, muddatu maradihi, dumunne nawnugol oya ngol, fa inna lissahi, haray no woodani selluɗo on, an yuqima maqamahu, nde o darnata e remplace oya, ahadan, goɗɗo goo. E wa ajratuhu, tawa njoddi makko ndin, e min nasibil marid, ko e geɓal on mo o addi o lontiri ɗon, ta min nasibil marid, ko immorde e geɓal nawnuɗo on, awil ghaibi, ma wirniiɗo on. Haray ko non ɓe warrata hannde kadi. Haray o adday goɗɗo goo o lontina nawnuɗo on, kala ko nawnuɗo on wowno heɓude e geɓal, haray on dariiɗo selli ɗon, on ɗon hendo geɓal ngal hannde kadi. Si ɓe heɓi feere okkoroygol o to, awa, kono si tawi woni juuti, ɓaara Islam jaɓata tooñe, na ya nawno waaloɗa tun kadi min lutta kurkanaade ma, ma voyage min lutta kadi kurkanaade ma. Faamike ka? Rabi'an, nayaɓun ɗum, in ta'addara, si woni ngantinike few, geraama few, ronka huduru ahadihima, e tawegol goɗɗo e maɓɓe, bi maana nawnuɗo on ma yahuɗo ronka arde few, gerdaama duuɓi duuɓi, ronka few, haray fa inna lil akhar, haray no woodani selluɗo on ma wonɗo ɗon on daraniiɗo golle ɗen on, ila ɗon fasxu sharika, bonnutugol gollodal ngal few, ɓe waynondira, o ɗaɓɓa hannde kadi mo o gollada, ma kanko tun o gollana hoore makko, nde tawno Islam wona tooñe. Faamike ka? Annahu salis, noone tataɓo on sharikatul wujuh, ko kafodugol ka baŋŋeeji. Si en ndaari, kafodugol ka baŋŋeeji. Al wujuh jam'u wajhin, bi maana ko jam'u yeeso. Wal muradu huna al jahu. Ko baŋŋeeji, baŋŋeeji, wona was ko yeeso de. Sharikatul wujuh, kafodugol ka baŋŋeeji, hiya ɗum an yashtarika, ko nde kafata isnani ɗiɗo, fa aksara, ko nattiri dow, fi shara'i sil'atin, soodugol marchandise, bi jahihima, e hella baŋŋe maɓɓe. Wa yabi'aniha, ɓe yeeya mo, wa ma yahsulani, kala ko ɓe heɓi alayhi, e hoore marchandise, min ribhin, immorde e tono, fa wara tono baynahuma, ko hakkunde maɓɓe, wal khasaratu, kala perdi ko heɓi, in kanat, si laati, ɓay ɗum ɗon tijjaaka. Fa alayhima, haray ɗum ɗon kadi, ɗin perdi fawotoɓe bi sawiyati, e fotondiral, kar ribhi, wano tono on sendirteno hakkundeeji maɓɓe. Annaw rabi, noone nayaɓo on, sharikatul mufawada. E ko kafidugol e golle kadi haani. Hiya ɗum, ko ɗum ɗo, hiya ko ɗum ɗo awsa'u ɓuri yaajude min sharikatil inan, ndi kafidugol kol ko toɗɗa kon to, wal wujuhi e baŋŋe ɗen, wal abdani e ɓalli ɗin. Id nde tawno hiya kafudugol ko wiyetee kon mufawada, kafudugol golleeji ɗin, tashmuluhuma, hino mofti ɗi ɗiɗi kala, wa tashmalul mudaraba, hino mofti kadi ko wiyetee kon mudaraba aydan kadi. Mudaraba ko nde jonnata goɗɗo leydi o rema, ko heɓi kon senno. Wa hiya ɗum an yufawwida, ko nde halfinta, ko nde accirta, ko nde wi'en hoolorta, wona hoolorgol Allah ngol, hoolorgol tawayngol ko dewal ngol, non woni ko faandaa ɗo. Kono gooto kala e maɓɓe yondinorta, wala en hetti. Kullun gooto kala mina sharikayni e kafuduɓe ɓen ɗiɗo. Kulla tasarrufin, kala ferlisande, kala dirisande, maalin, jawdiyankeyaagal, wa badaniyin, e ɓannduyankeyaagal, min anwa'i sharika, e nooneeji kafudugol ko ɓe kafi kon fow. Ko nde goɗɗo e maɓɓe yondinorta, hoolora, accara, fa yabi'u, on ɗon yeeya, wa yashtari, o sooda, wa yudaribu, o waɗa golleeli ɗin, wa yuwakkilu, o halfine, wa yukhasimu, o wenjide, wa yartahin, o waɗa tiginde, wa yusafiru bil mali, tawa o jindida e jawdi ndin, o voyagida e mayri, wa yakunu, tawa oɗa kañum hino jooɗi. Kono wa yakunu la tu'arribuhu, tono on le, tawa baynahuma ko hakkunde maɓɓe, o wonɗo ka terrain no gollude e mo ala on ka terrain. Ala mattafaqa, e dow hoore pourcentage no ɓe fottirani noon alayhi e hoore mum. E ɗo waawa heɓde ɗo jawdi min Abdullahi kala. Min nami ala ukkaade dey ka marché. Jaɓu ɗo mi jonnima o 1 milliard ɗo, ma o 500 millions, ma o 100 millions, jaɓu gollana en. Kala tono ko heɓi, ko an yeeyata, ko an soodata, ko an ñawlinta, ko an ƴantata. Min fus golle an ala hunduko an ala to, min miɗo jokki golle an ga. Haray tono ko heɓi o, feccen e hakkunde. Ma tono ko heɓi o, an ɓurɗo yangade on, ƴetta 60%, min jooma jawdi mi ƴetta 40%. Ma min jooma jawdi min adana ila 60%, an won ɗon ka golle 40%. Eyi, ɗo fottirande ɗum. Wal khasaratu, perdi ɗi wona, bi hasbi kadi nasibi, embere geɓal kulli gooto kala min huma e maɓɓe, min huma e maɓɓe almali jawdiyankoyagal, bi mana perdi ɗin kadi wona no toon on kadi woniri ni. Haray e darsu en on ko ɗo wonɗen hattinde, musidɓe julɓe, madda en on ƴetti darsu en, e yiltoɗe rewtoɗen ɗum ɗo, awa feƴƴanen ko ɗum woni e darsude o, inchallahu, rewtoɗe moƴƴa. Wallahu a'la wa a'lam.